ay 37 walla 38 to suratul hajj eyi telli woni laaɗo haɗu wi julɓe soñama kadi o kaɓe te so eɓe kaɓe mami wallude waye maɓɓe no feeta ɓe belti ñande he ɓe puɗɗi noon haɓe capanɗe jeegom gol walla jeenayyi nelaɗo haɓa e nder duuɓi sappo ɗi woni madina ɗi ɗum noon wi ka khalifa rasulullah aleloɗo ha nangue hoore mana so yiiri hay goto nata galle ma so neɗɗo arima oƴas ne yiima nde ari fo tawaɗa garde a penat ka khalifa nelaɗo jiltoɗo kalis kono a wona khalifa nelaɗo e gonga ne nelaɗo fiɗi fo nder jama jooɗi ina yewda yimɓe ne haalda yimɓe kono ñaama jungo yimɓeɓe waktu kañum yimɓe juldanno fof neɗɗo soble fof namno haalne kala mbiyaɗo mo sellani o yaatu so nelaɗo juuɗi subaka salmini wi hoole moon koyɗol mi haalana ɗum holmo sellani mo arani julde subaka mi haalana ɗum e mbimo lawol gotol Abou Hurayrata caggal Madina hoɗi ɓe mbi yitere makko no musanno hanki ina wayno ñawguide fuɗɗi nelaɗo ɓornaki fat yaari koyngal mi haala caggal Madina salminoy joom a dañata ɗo joni ceerno mukkum daña manara joni inde ara walla daña dewgal ara so wonata jogui kalde arda beela tan ko almudo yo lomto ɗum lamto ceerno ari ceerno wi on tan sinaa jogii kalis ngara sinaa jogii kalis ceerno jola woto an ndaare kalis njuuɗe ndaare kalis njuuɗe ndaare kalis ata bayana mana feeñi ruttu mana feewa joni min alkayi mana e majjat joni mana en fama yakur on mo yeddi ɓiɗɗa hut mana e sanam ko yumin billahi gonginal fagadi samsaka ko jogitima biɗum roti nuska e ɓoggol tingol taƴata alan sitama taƴata ala awa e jungo makko wala allahu allah tamin kanko nanowo alimun mana gando allahu mana allah wali yu kañum woni bawowo walladina ɓen amanu gonginɓe ɗokoti joommo yaltinaɓe min ahlumati mana ha joni niɓɓere kanko yaltintame niɓɓere yani keɓeragal ila nuuri fewde annode limanagal walladina ɓen kabaru mana yedno waɗa o noddi yimɓe ɗiɗo e yeeso makko o tongi ɗumen ha tiiɗi o hirti hen goto oya o tongi ɗo o piyeyi o mbiɗa ko allah na waɗa min kam mi waɗi e yi o mi wurni o mi waɗi قال إبراهيم وي قال وي أنا أهي من بروتنا وميت معنا بروبا قال إبراهيم وي ما نحن فإن الله يأتي هذا بسمسناك من المشرق بنك فناك فاتي بها أدناك من المغرب هرناك وبويت دعاء الذين انكبر وي الله إن أجرناك فناك أن سدواي فنك هرناك دينون مكا non woni mana ne pewji o mbedda moy jangol wala la jo fandal ko mo yimbe wala min mana ha joni toñde aw ma wala kaledi hono on marra betido ala qariyatin mana yuru o wiete ko uzairu wala aziz o mo wadi mbabba makko koy rennobe tawde taw jeya o wirti baytal muqaddasi bawo buktu nasara heli dum o won Allah wala fo ha wurtina ngo wuro ha darto won tan wonno Allah wi o may o may mbab makko may duuɓi temedere mo leyi Allah wi mo wurto ummi holli mo mbabba makko o ƴeewi mbabba ba moƴƴi nguru ala ɗon hay hunde ala ƴeena keddi Allah wi mo noddu mbabba o noddi mbabba ƴeeƴan woni e jillude kew woni hen leeɓi woni hen ƴiƴan woni hen ɗon mbabba hani ummi dari yeeso makko omo ƴeewa o ƴeewi omo jogino fan faali ɗiɗi nduɗo ina waɗi ƴibbe omo yooɓino nduna waɗi jumri omo yoɓino lametta sanna o tawi waylaki ina wonno wanno Allah wi mon foti ko gonɗa ɗo o yi feccere ñalawma waɗi noon nde o maayata nde ko subaka nde o fiɗi nde o kihi ɗum noon o wi ko ñalawma walla feccere ñalawma Allah wimo ala maayi duuɓi temedere joni gurtinmami ƴeew mbabba ma ba no wayi wuuti ƴeew wonno darima ƴeew jooɓaɗi ma ɗi waylaki duuɓi temedere min ballatnoma ni o min jogoɗo wurtinde wuuro o arti ɗo wuuro to omo huñi tawrede ɓe mbimo ko ɓi Allah woni qalatil yahudu Uzayr ibnullahi wi ko ɓi Allah qalatil nasara masihu ibnullahi ɓe mbi Isa ko ɓi Allah ala wona debbo wona gorko te Allah ala debbo kono Allah dañi to ɓiɗɗo wona gonɗo maccuɓe Allah meɗe o wiite ko ujawi قال وي أن يهي نوتنت على هذه الله ما أنا على بعد موتها باوند غور ماي فأمد الله على وي ماي ميتو آمين كمدر هيدان ثم بعثه ما أنا أمينه قال ما أنا على ويمو كم لبست نفدي ما أنا كنيتا قال وي لبست منيبي يوما يلوم أو بعد يوم ولا فكر يلوم الله غوتين أوزاي دوبي كمدر
maayino wurtini mbabba mum duuɓi temedere waylani ibbe mum eno wano ha gati te Uzayr wona annabi jeeya kay annabaɓe mana ha joni jeeya tan koye anduɓe bani Israila Allah o wurtinɗo Uzayr mana ha yalti heeɓi boowal so wurtini mbabba mum ene wonko wurtini nelaɗo Allah ha haday Cheikh Tidiane walla ha haday wali goɗɗo ronkani ko yeddoɓe haasideɓe kalata ala ko Allah wawa ko wi ballo accum labi samana ñiiɓi Allah wimo meetu amin temedere hitande fanzur ndar ila ɗami ko fewde ñamde ma ko sarabika en jaramala meta sanna waylaki fanzur ndar ila himarika fewde mana ha joni e mbabba ma golina jalaka min mbaɗanma ayatan hawnide linnasi wonande yimɓe fanzur ndar ilal isami fewde ƴiye mbabba ba e ko ɗum siya nomin gurtinita ɗum mana ha daro wonta mbabba ɗuma naksuha min koltina ɗum lahaman mana min mbaɗa hen tew mbaɗa hen mana ha joni ƴiƴam walla mata bayana law nde feeñannomo ngalo wi Adamu joni mi andi annala Allah ala kulli shay'in kala hunde qadir nde ko joom hatan waskur siftor il qala tumani wi Ibrahimu rabbi joomam arini fallat kayfa tuhil mawta no gurtinirta mayɓe Allah hollam no gurtinirta mayɓe Allah wi mo mate ka kefera yeddata o wi ala ko haaɓi mi ɓeydo mana ha joni jabde gonɗinde qala alam tumin Allah wi beela gonɗinani koye mbiɗo gonɗini qala wi bale walakin ko waɗi mi yatmayna ha yimɗo galbi mana ɓerde am qala mana Allah wimo fahud nangu arba'atan nayyi min at-tayri mana e jiwe fasurhunna mana jagguɗi ilayka fewde ma yani o nanguiɗe kanƴe foof o hirsiɗe o itti tengu o waɗi banggue o itti ƴiyeɗe mana hutti o waɗi banggue o itti ɓoro ko mana o waɗi banggue o nani ɗe wowru o loppi kanƴe foof mana haɗe gasni mana ha joni o joƴƴini tengu o waɗi ɗum dakkere o itta nde dakkere o fawa nde hayre o itta nde dakkere o yaha ɓoyo fawɗo o fecciri noon tengu o weddi ɓoro ko weɗi koye ɗe o jogue junggo makko o heɓoy to o dari to waɗi Allah wi nodduɗe o noddiɗe kanƴe foof ɗe gurti ɓoro majje seŋi hen tengu seŋi hen nde goddano kew foof wontini wonno ani seŋe hoore nde o jogino kañum hoɗum gurti Allah wi saɗa namdino ko ni gurtinirtumi ko maji o wi eyi joni Allah mi yeddano kono kam yanani Allah gurtinɗo diwe nayyi ɓoranoɗe loppa e duwawu Ibrahima o wawa wurtinde nelaɗo Allah tawa hay ko duwaki ina wawi jabol ko bale suma dial mana ha joni wat mana ala tan holluma tan no wawi sawdi ngawa abbere wotere fuɗa waɗa wasango waɗa butaali jeeɗiɗi butani fof waɗa gabbe temedere en gandi wutande wondu gabbe temedere ɓe ndullo gabbe temedere wuta ala ɗum gawɗo ndullo wutande kay so moƴƴi wona ujunere abbere haalde eyo ɗum ɗo ko Allah ne holluma tan ne wawi sawde kono nduɗo wandu gabbe temedere ndu ko moro gabbal sono ko makka ko moro gabbal so tawi ko ndimiri ko ndullo wedde koye sawde barkinani ngayremoɓe ne gandi ɗum walla yudda ayif kanko ni mono sohli man sha won mana mo haaji walla wasi a gayna mbasoɗa ɗum walla totta neɗɗo ha gayna Allah bonni wona ñaagoto Allah bonni wona jahata ko dokkunɗa bonni ɓe mbaɗata ɗum ɓe ɗawmno wodniɓe ajuru hum mana jobdi mabɓe ende rabbi ɗo jomum wala kafum suɗol alalimi dow mabɓe wona hum wona kam yahde mum eɓe cuno hawɗum marufun konngol moƴƴol neɗɗo ñagoma a jogaki yallah hokke yallah newnu ko mawbiratu yallah yaafum yaafuma kabra ɗum de kadi ɗum ɓuuri moƴƴude min sadagadin e dokkal yata bawa haaɗewi hen adan mana toye wala ganiyum o goni galo mana gaga winden de alhalim mana ha joni muñi ya ayyuha alladina ana ha joni limde par sammere walla par wutan aɗa lima goɗiɗi tati nayyi ha jeenayi aɗa suɓo moƴƴi battuɓe sappo ngel ko asagal tan maire guite jagga ndullo yet gonga malɗo fuutankoɓe gadda ndullo yet walla mbaga bedduɗa mana ha joni to asakal ngal woni to woto mbaɗi ɗum walastu mon laatake bi akhidi mana oɗon nangoya ɗum illa an tuhmidu sana oɗon merni fihi hen mana ha joni narde moɗon wa alamu mana gande annalal ganiyum ko galo gaga winderde hamidun jettaɗo a cheytanu iblis ya'idukum no fodonol faga mana batal o yamurukum lemiron bil fasa mana bonande wasde wadde asakal walla yidukum ina fodana on so nafɓi magfiratun kabran mana ha joni minhum umode ma hutorima fewde Allah wama ala kadi wona ena waaco illa ulul albab sana jomiraɓe haqqillaji wama anfaqtum kala ko noon min nafaqati mana e nafaje sakkade e ittude asakal e yobde ñamade yontude aɗa wawi
e jokkirde mana en ɗam ɗum fof naati ɗo aw nadartum walla mana takki summa min nadarin mana ha joni aw nadartum walla takkuɗon min nadarin mana e takki mbiɗa somi dañima wat fa inna Allah la ya'lamuna andi ɗum sa dañiti min kama li zalimin alana mana heferde yani haɗoɓe eskal min ansarina bawo in tubdu toon peñini as sadaqati jokke ɗe mbaɗa toon ɗe Allah ina andi in tubdu toon peñini nafilaji mbaɗa toon ɗi Allah ina andi in tubdu toon peñini as sadaqati golle moƴƴe mbatton ɗe Allah ina andi e ne'ma hiya taare ɗum wonti fuha soko tawi on cuuɗi ɗum o tuudu ha on dokki ɗum alfuqara mana waasi so wakkati ɗum tawi ɗum ɓuri moƴƴit dokkal e sada fof ina dagui feññina ina dagui cuuɗa sa feññinino moƴƴi sa suuɗino moƴƴi suurde nde ɓurdi moƴƴude ɗum waasi nandude e yengo feññinde nde woni wi ɓuri moƴƴude beele ma goɗɗo nan jemtina walla feññina dokka jomum yettuma won gonnoon ɗon e sara ma ko haasilma ko ɓi ba ma ni yiɗi yettede kono hokkani watta kamɓe hokkude beele kamɓe watta hokkude n dokkirtade dokka hen en ɗam beele kamɓe ne yette wona jeeyi baraji eyyi fof foni moƴƴi eyyi sa feññinino moƴƴi sa suuɗino moƴƴi fof hokkotu kala jiɗɗo yettede yo hokku ɗum tan woni sabaru ñawdugal mum ko noon tan foti oyo kabbel mana o bankum gaman an so yiyaji ko mana ga borta Quraysh ene jooɗi oya gorko moƴƴo ala ɗo ɓe mbiya ko mbatta gorko moƴƴo oya mi ɓaggay mum keecam ki hami yettina ko jomam nenimi ko ɓe mbiya ala hay goto alaɗo oya o ara o jaggay junngo nen o deeya ɗum ha caggal yimɓe oya wi la ilaha illallah goto oto juulanalla hay darde woni mi dañen kucciɗani ma mi yawma ƴewat saabu en ɗam nde aljanna jomum wiya wiyani o woppa o suñi o mettini e majjum ha e bamma Abou Talib omo nangi mana ene hoore mum fawe koyɗe mum baba wi la ilaha illallah gotol ñagatma to Allah koye mbiɗa andi diine ko gonga mbiɗa andi ko naɗa ko gonga ali gonɗima ko gonga kono mbiɗa hersa wiide noon wiye bammo Mouhamadou bammo Ali yaare madine saldi haw ma yo innani Allah e gotum nelaɗi to hoore makko joɗɗini leydi mana wi Ali waɗi ƴettu bamma kefere wonani Ali wino haɓɓa koyngal mana ene das efere ɓe cali tawi kanko woni président assemblée makko وما إيمان الجنان الله يدري الذي ليس عليك لا تجي جوما هداه في والمت ولكن الله لا يهدي كم كفيون ما يشاء ما وما تنفقوا قال كنا نكون من خير نمجر فلينفسكم كويم وما تنفقون قولوا نفق إلا ابتغاء تناسب بوجه الله ما نا يسوع الله وما تنفقون كنا نقول من خير نمجر يوفى إلى تمنى إليكم فيهم وأنتم مونون تولى موسى المدينة ما مدينة نابن دفن دفن يا غسال سبيلهم جنبوا كنا مدير فايم قال نلا nelaɗo ne mana itta haɗa galle mum totta ɓe koɓe capanɗe jeeɗiɗi aba Moussa Lasari wonno mawɗo caabi ɗoɓe jooɗino ɗo noon watti soɓe jeehi jihaadi goto mabɓe wiya woto nelaɗo yaade jihaadi tawa tinani walla woto julde wattu taw juldani mum goto mabɓe fof wuti hen gotel jogui tuɗoel gotel son wupata ko jamma ha comci ɗi luuɓa e mabɓe war men eɓe goppi galleji mabɓe e guese mabɓe eɓe gonde e nelaɗo soɓe jeehi noon jihaadi mana naafiƴeɓe gara ɗoɓe jooɗino ɗon irta mbiya mataw koye bataji kanŋe ɓe jooɗi ɗum haɗi ɓe yeloyade woni tasibumul jahiliya agniya mina ta'affuf sabu mana ɓurnade ɓe ñagota joni ɗoɓe jooɗino ɗo caali mabɓe ki joni calɗi piyeji ɗi ko kañum waɗa nattinama e nder jamanu ngalu lomtima basal piyeji yeso kañum waɗa ma tunfiqu kala ko nafuɗon min hayrin majjere fa inna allaha bihi e ɗum ɗo alimun mana ko gandu alladina ɓe yunfiquna ɓe nafqa amwalum jawɗele mabɓe bi leyli jamma o nahaare ñalawma sirani sunde waɗa ñeten feeño walum no woni riba na waɗi geɗe ɗiɗi ribal fadli ina woodi ribal nasa ina woodi ribal fadli mi yeeyma ɗum ɗo cooda fawa hen bénéfice ko ɓurti ko ɓurti ko konnomi mana ha joni yeeyde ko o ko ribal fadli ribal nasa mi ñamlima temedere joni aɗa hato jini hen aɗa tampi hay soko mbirman fof ma jaɓ so lewru ma yiya yoɓami temedere caɓan joyyi ina harmi mo ribal nasa nemnude lajal ngal ɓeydaneɗa ina harmi eyyi ribal fadli ribal nasa jomum neɗɗo goto ñamowo riba mana ɗum tan wonno liggey makko Allah haaji mana ha joni o maayi hoore nde watta hoore mbabba ɓii ko wone wayde
mana jiya dalla goto tawi ɗum ne wiye seydil hasan mana wi mo holko goyata o wi mana ena baban ko neɗɗo moƴƴo wonno emin ummi emin fayi makka ma e lawol hoore wattama hoore mbabba mbuɗo herta haalandi yimɓe o jooɗi ha ɓooyi omo woya ha ɓooyi mana o ɗaani o yi jiyaɗo Allah dari yeeso makko wimo holko ɗen mette woni ɓooyi baban ko ceerno wonno ko moƴƴo ko gando emin fayi makka mana yeeso mum wonti yeeso mbabba caggal nden maayi mbiɗa herta haalandi yimɓe on moomi yeeso baba o wonti yeeso neɗɗo wayno lewru jamma lewrewa sappo e tati o wi neɗɗo o an kay holi an o wi ko min Moustapha sallllahu alayhi wa sallam o jagge makko o wi ko mbaɗiranɗa ɗum babam o wi mbaɗiran momi ɗum ko jamma fof haade makko lelaɗo omo juulanno yam laaɓi sappo yeeso ngo woni o wi holko watti yeeso ngo yeeso mbabba ko ñamano riba o may o paɗi julde annabi sallllahu alayhi wa sallam mana dandimo hoore wattanode hoore mbabba so ɓurtitima faɗɗitima mana lewru jamma lewra sappo e tati saabu julde annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum so wiyama moƴƴani ɗum de ko kalisaji jokkum وأهل الله البيع وحرم الربا يأكلون ما نراجع سيدي ومجوغي أجناج ني waɗɗacci ha jamma o tottinelaɗo ujunere hay gottinani waɗɗacci ha ñalawma o tottinelaɗo ujunere waɗɗacci ha kamɓe tan ɗiɗo eɓe jaahi mbedde o tottimo ujunere nde ujunere o ɗacci ha bato joni o tottimo Allah tellini ay alladina ɓen yunfiquna nafqoɓe an waɗon jawɗele mabɓe billeyli jamma ujunere makko hanki wonna haari ñalawma ujunere sirrane suunde ujunere makko kanko e nelaɗo o alani yetane mbedda ujunere makko mana ha joni e feñje hakkude bato o heeroraki aya o kanko Aboubacry kala baɗɗo hono ɗen gueɗe naate aya e aya omo ƴamata alladina ɓen yakuluna ñamoɓe riba mana joni ñamoɓe riba la yaqumuna ɓe ummatako yawmal qiyama illa ma yaqumu illa kama yaqumu sona no ummorto alladina yatakhabbaduhu mona liɓa ɗum a cheytan mana ha joni seyɗani minal masi mem goɗɗo biyeteɗo mana memaɗo jinneji dalika ko haala ko ɓe annum no kamɓe kaaluɓe mbi jinne noon memata jinne hanɗinta hanɗinta ko seyɗani koɓe leƴƴi ɗiɗi kamɓe ɗiɗi fof ko ɓiɓɓe Iblis mo gonirɗen mana ene ɓiɓɓe Adama ni eɗen mbaɗi julɓe eɗen mbaɗi heɓeɓe kamɓene ko noon jinneji ɗi ne jogui julɓe ene jogui yahuda ene jogui annasara seyɗaneji noon haydara hen gonani jaɓani hen hay wuuto ko seyɗani memata neɗɗo hanɗin ɗum kono wona jinne heƴani e neɗɗo gaaɗo mana mbi innamal bayu jeygu misal ribu mana ne way kono riba mana o halallahu Allah wi mana dagni albay a jeego haramo harmini riba faman jaahu on mo are mum mawisatun waaji mi rabbi ummode joomi faamande mana ko farilla kono muñande bas ɓuuri mana hewde baraji anda sadda ɗum mana ha joni ne cakkorɗon yani jaafoɗon hay tawde oɗon mbawi hayɗum lakkum ɓuuri moƴƴande on ɗum kuntum toon laajama taala mum oɗon gandi tawi oɗon gandi wadde ɓumana kule yawma ñalawma turjamuna mana moɗon dutte iley fiihi e ñalawma o iley fewde Allah oɗo aya watti ndi jippade Qur'an nelaɗo wuuri caggal makko ko balɗe jeetati aya oyata suratu awfu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina on jippi ko nelaɗo on dare dow arka mana hakkude Aboubacry e Oumar ñande aljuma Allah wi timmini diina gayni koye ayeje batti jippade timore nde kala ko woni mum ene yamira yo guuri caggal muɗum nelaɗo hooti Madina o yettiti Allah jippini hurmata aleykum almaydatu wa damu wal hamul khinjiri wa ma uhilla ghayrillahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum bi wa ma zubi ala nusubi an tastakzimu bil azlam on jippi ko yo guuri ko woni hen ko ha heddi e mayde nelaɗo balɗe jeetati oɗo ay telli kanko wattini tellade e Qur'an watta mum mana ha joni kule yawmun mana ñalawma torja yawman ñalawma ko jawno moɗon dutte fii e mum ilallah fewde Allah sumato wappati mine kullu nafsin mana kala fitan ma kala barkono fagidi omno kamɓe ɗa o windi o seedo kadi kama allamahullahu no Allah andinde mo bindo so arab so farayso so pulaar fal yaktub yo windu mana ha joni bindowo o ko yumlil yo fit alladina on alima woni mo hak deweteɗo ñamade kam haalat kona dewowo ko deweteɗo o fiɗat haalat wiyata ko ñamlimi ko naggam ƴettime makko o naggam bindowo oni winda wayattaqillah mana yo hul Allah kanko pidowo o rabbuhu mana jomi ko yo haal ko woni joom makko wala yabkhas do to us do rewete min mana ñamande se an hunde fayin kan soko laatima alladina on ale mo woni mal hakku ñamade safiya tawi ko neɗɗo ɗaayi walla ko cukalel o wawa fijde aw da'ifa walla mana ko looɓa sabu cukago walla sammango awɗa taɗi walla fattanani an yumilla mana nde o fidat uwa
ko mum walla mana o anda on duga mana poddo winde do fal yumlim yo fiji waliyuhu waliyu makko ketto e khabaru makko ba makko walla ka makko walla mawni walla goto rono be yo fit kanyum yo hal on ton hal yo hal bil adli nundal wa tasidu rew ko duggo be ngara mum nyande fu walla jeeyo bidi damal galle nyande fu ada soode mum dum odon mbawi wasi windude sabu badondirde e andondirde kono windude non buri wasidu cenne idata bai'at to tawi on jeewindiri wala tudar to lollu katibun bindo wala saiduna sed biya yo windu to usodo be sede so nodda yo ar setto woni tabalu mana ha joni son golli bay non kanyum futugol ko yaltore doftare biko me modo to Allah ta'ala salam o wi kala haari ɗum mana ibnu mas'ud mana lansari koynela sallallahu alaihi wasallam mana wi kala mo jangi ɗeɗo ayeji ɗiɗi mana wattande suratu baqarat mana ko adi mana nde waɗano to ko adi nde olel so jam e jonimo nafilaji ɗi o fonno mana ha joni naflude nelaɗo wi ko ɗum ngaluji aljanna ɗum hamdi ɗum mana ko abdoullahi ibnu oumar kono mana no amana rasul kanje mana timina mana simore nde sa jangi ɗum jamma yoni garɗe ponnoɗa nablude mana sa nablani ma windane mana baraji ha mana gom ini a rasulu nelaɗo mouhammad rasul ɓe gomni kala nelaɗo laano fariɗo min ceernga bayna aade hakkude goto mi rutuli e nelaɗo makko nelaɓe allah fof pote allah hay goto hen en ceernata kamɓe fof mbiyeɗen ko yen gom inɓe defte telliɗe fof mbiyeɗen ko yen jaab yen putoro noon ɓurana yen gollu ko woni mum ko annabaɓe fof yen jaab ko allah neliɓe yen ñimti noon mouhamadou rasulullah ɗum wi noon ko allah ko qaalu mana ha joni ɓe mbi samina min nani wa aɗana min ɗoftima wadde gofranaka kafrugol ma an allah rabbana jomumen koyle koye ma almasir woni luttorde mana allah yayafuin laawi kala allah wi defani allah walla asam fisana illa wusaa sana fode bawɗum laano waɗa fisana e baraji ma kasabat mana kala kon fagiti ko alayya ina defe mayru bakkat maktasabat kala kon waɗi mana ha joni bonani ربنا جمعنا لا تؤاخذنا ولا تجبرنا إن نسينا فمن جدي أو أخدانا ولا من غوفي ولا تجبر من ما نكون فمن جدي ربنا جمع ولا تحمل ودارون علينا جو من إسران سديل كما حملته ونندون دادم على الذين بين من قبلنا أدن وبمن دين سوق تبين نتوه في وين دي أتيم وين دي أدمال قلم فيب فيني بركي لون سبب بويه هاتي سبات so ari kañum kala ɗo yehi tawana min dawi tiɗum yimɓe ganda hanki oɗo wofi ha yimɓe ɓe ceedo ha gasa nde fuɗɗo yitede ɗum wonno islam jeddele ɗe kama hamal toon donneɗa ɗum allah mala ɗaɗata lana woni gofoya aɗa suuɗi jaaɗa ko jamma e woto tinan jaaɗa galle janama e ɗo tinan jaaɗa nokku janama e ɗo tinan ɓoftuɗa comci gofɗa allah suuruma jaaɗa mana lojoɗa jaaɗa paɗa jama walla juma walla paɗa dental yimɓe walla joguiɗa kuris aɗa renni aɗa wonde yimɓe hay goto mana ha joni cinani ana woofi allah aɗa heddi ɓandu meeɗu allah suurima wacci e ma comti waɗe ma sutura aɗani julda yimɓe aɗani wirida e mumen aɗani haalda e mumen aɗani jangguida e mumen hay goto cinani suurima feewi jooɗoɗa ha ɓoya sakkoɗa sehil ma goto guuruɗa e ɗum aɗa debbo kaari yangi minen mbawi Allah na suur ma ana de wirto hoore ma wala tuhammilna wa taroni ma la taqata lana ko min garana ɗum sembe lana wonande min bihi ko donɗa min mana waafu anna ya yafu min waafu lana ya habra min warhamna ya yurmu min anta mawlana an woni kalim min fansurna ya waɗu min ala qawmil kafirin e yimɓe heten بسم الله الرحمن الرحيم أرحم جميل بين الجمل ألف لام ميم والله أعلم بمرادي يا ألف وكو الله لا مكل من جبريل منكم محمد رسول الله الله ولا لا إله إلا هو سناكم كل حي يمير ينقل مال قيوم ما نشنيد نزل وجبني عليك جوما قال محمد رسول الله الكتاب معنا قرآن قال كونه بالحق كوغونغ مصدقا نمكم لما بين يدي ونو يسمى كوجت وانزل وجبني التوراة والإنجيل Musa nde ko Isa ɗin kam mana ko adi Qur'an hudan ɗiɗi fof mana ko pewal linnati wonande yimɓe mana rewɗo ko woni hen wa anzalo jibbini al furqana sen joom joftogo
mo wela ka yafaade o yoppo e muɗum mo wela o wutina e mum fiya ɗum noon mana kala gueɗe ɗe fof Allah ina waɗa Seydil Hadji Maliki radiallahu taala anu alhaji Saydou Nour haalani en wi wonde o namni ɗum o wi ɗum Saydou Nour kono firdo toon onon pulaɗen sabuuri o wi min firdata ko muñƴo o wi Allah ko muñƴo o wi a hawo muñƴo no yopto o wi ala muñƴo yaafo tan woppa o wi beele Allah wiyani juntiqa min joom joftogol o yaha o wi min de mi hoolaki muñƴo joftugol mi hoolaki ɗum o alhaji Malik ɗum noon hono firdata mana muñƴo o wi deƴƴuɗo ha waktu yonta waɗa ko weɗa min ko ɗum firani o wi ceerno kadi hono firtoon hakim o wi ñeeñɗo o wi ñeeñɗo ko baylo ñeña jamdi sakke ñeña nguru labbo ñeña leggal maabo ñeña lotol ɗum waɗi wiyede ñeeñɗo wonko ɓe ñeñata ko ɓe goni ñeeñɓe Allah ko ñeeña Allah ko baylo walla sakke o wi ala o wi ɗum noon firngomi nanani ko ɗum noon hannde holko woni hakim o wi baɗowo hunde ɗo foti wonde o firti noon inde Allah ɗe kadi ha ngata ina laala yafa suuɗaji alayhi makko shayinun bilardi mana e leydi wala fi sama wona mana haaji woni asma walladi ona la sawirukum woni mona am noon fillara meran ay fa yasa mana no haaji la ilaha jabata la ilaha sana kanko ada aziz woni mana follo ila makko hakimu ñanji golle walladi ona la andala jippini are ka mana e doma alkitabe mana deftere minu ina hen ayat muhkamatu mana ñeñaadi kunna ina hen umul kitabi mana yuman defte kaji fo tuugi ko qur'ani ko okra ayaji ko ɗiɗi mbiɗa saabiyatu ko jiɓiri mana hay goto anda firmaji ko wayno alif lam mim way ko wayno kaaf ko wayno nun ko wayno kahaya insar ko wayno ɗaha nandi dinde tan famrid inna sina ko min jejjiti aw aqdana walla min goofi wata jaggir min mana ɗum ko min jejjiti rabbana